في ولايتها والله أعوام إن الوليين بشيخ عامر عمري أقل مخي غارني والأنواري يا ربنا بشيخ عامر عمري أقل مخي غارني والأنواري والصراط ليالي فاضرين لا يزول بالضعيف يا شيخ عامر عمري ربنا بشيخ عامر عمري أقل مخي voilà yoɓe jaltirto tan yoɓe jaltirto famam noon yo yaltirto avancé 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 ɗoɗo nder lawol e noon ko lawol il faut que ɓe jaa yeeso oɗo mbaɗa wawa mobilia o hawni ɗi lugali ɗe gillade fof tago o wawa mobile oɗo ne meti ay kana ke Seydi Tall bismillah salbalo are nokkuma ari jiɗa yiyede Tall bismillah ma Tall kaɗe ga accakin assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum wiyayon ketto ha kadi ceerno wiro o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o wi e inde bamum taka e dendagal galle ceerno Mamadou Haali fof no fodiri o wi omo salmina ceerno o wurko ɗum teddungal o wi duwaw mo ceerno ari o ko ceerno jeeyi duwaw o o wi bamudida wima hande e nder galle Cheikh Oumar kala ko waɗi hen ko an tew ko an waɗante
o wi ngaral maɗo ko arde jangguinde en o wi koyɗe maɗe ɗo jaɓi fof ko jaam woni ɗon o wi ganden gila hanki ko ni tan ceerno woori gila so woni o woori kanko fof e manggu makko e tampere makko ardemo ɗo wonko o yiɗani en o wi hayso en leƴƴi tan ko haala o wi duwaw mo ganduɗa duwaw o wi bamudo ga ene wiima kamɓe fof de ɓe jaalimama immade e ceerno Yaya e dendagal sarifaɓe sankiɓe ɗo e sohnajo mo ganduɗa o duwaw mum o mo ganduɗa ganduɗoma garɗo ha Louga kala ko ene waɗa ma ara wayno ma o wi miraran wa takraran o wi min beltima e koyɗe ma he o duwanimama o duwanima ɓegguma immorade e Cheikh Tall e dendagal miñiraɓe muɗum o wi o ƴettini on duwaw keeriɗo kala ko woni caggal ma e almuɓe e ɓesgu o foof o wi ngol o konngol woni ko yooɓi faade e maɗa o wi bane debbo ko jooɗen tanima nen ɗo jooɗi bandiraɓe ceerno Basiru wi o hokki teddungal ngal Bamuntaga yo du'ano en jeɓe duwaw mbiya amini jeɓe duwaw piɓe anniyaji ɗo kala ko duwa Allah jaaboɗo piɓe anniyaji amin e